on calminama musidɓe yeeɓiyankoɓe min garti lawol gongol ɗo e Piindi TV e haalirde Teccan ɗo e Touba Villa etade abbade belemaji mon ha tengte finatawaji meɗen caggal nde jetten Amadou Mbaye Bintel Ba oɗo mo ganduɗa eɗen gandi yewtude nde ɓinguel meɗen mo ganduɗa kanko addi ɗum général Abdoulaye Fall toka muɗum o waɗi golle jodde badde fayida eɗen jettamo hande gartan koye dawal immal yewtere nde ko addi noon e jetti équipe technique mo ganduɗa ko kañum woni ɗo kamɓe dayni ɗo dande tinde e gardugol Samba Diop nde Fatou e wondiɓe muɗum won hen yaaɓe won hen heddiɓe ɗo e dendagal gollotoɓe ɗo ɓe jettiɓe kamɓe kala eɗen belto tokara men mo ganduɗa ko Abou Ndiaye jeyaɗo Dungoye Diaw ko jaydiyanke keblaɗo to RTS omo tawto a yewta nde hande en calminimo mi yetta noon ceerno Amadou Tidiane Ba mo kay haydi kay dimɓe Jora Sammenayo so tunde gataga tagaga e lem tuno wa sange wonta galanka mayel Samba Jeere jillende ɗon to ko jamma ilta ko weyndogo nokko hammeji ɓe tappo daro bawmum karɗo bawmum fate yiddama kanko ñantimi oɗo wutti ceerno Amadou Tidiane Ba woni joni duuɓi ɗiɗi kono wutti ono wana noon tan wayi mi salmimo juurima mo yettimo ko ganda joɗɗo gandal ɗo kay hay ɗo woni Amadou Mbaye Bintel hande ga tan ko caggal salminago so ari hen ko yewtere men wiyetede koɗo galle bisimilla ma calmina bandiraɓe mba Abou Diop bandiraɓe yeɓoɓe heɗotoɓe jaam waale moon jaam weete moon jaam ñalle moon mo kala ɗo woni goto kala ɗo woni ene woniri e kadi mo martaba mo Allah okki ɗum o Allah luɓiri ɗum o min calmini ɗum e ɗon martaba min mbi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kalten ko golle hen gurdam ma ko ɓuuri mantinade hen ko kaalen hen kono mboɗandi kala ɗo jaaɗen ma en mbaɗo yewta ko fate fina tawa ɓolo gande men hanki leɗɗe men hanki siroji men piɓi men baaji men saabi ɗum noon ko yewta mbaɗen ɗo seeɗa nde kalata haala suka o nde wonko kaala hen musidɓe heewɓe mbi beele o wonko andi ko ɓuri ɗum ɗo somo andi o aal e Piindi TV mbimi ke wonko andi kono ko mol jeeɗata ko hono ko joomum ngal damal hande ɓe gandi ngal en uddal ngal e nder ko ɓuri mantinade e gurdama mbaɗen hen yewtere somi wima hol gonɗo Amadou Mbaye Bintel holto jeeya holko janggi e holko golli e holto ɗannori ko jaboɗa bandiraɓe wiyetemi ko Amadou Mbaye Bintel Ba jeeyami koɗo wiyete Darou Salam Diegues komi Diegues naajo komi almudo alqur'ana mi ɓarani kono mi janggi hami jufni ceernam artiri kami juuɗe baɗiyam en wi yo Allah waɗe am barke haali ko tiiɗi famnude bandum en artiri mi dañani ɓarde mi dañani rende mi ɓarani mi renani kono mi janggi alqur'an jofimi koye ceerno mbiyete ceerno Mama Saydou Mama Cewle ko baba ko goɗaɗo wonno ko eelede caggal ɗum ɗiɗo duuɓi 2004 yettino ko Dagana nden Allah nawi ɗum ɓe janggi saria e cibiyetede ceerno Youssouf Sy aywa ko ɗon Youssouf Sy jeeya koɗo wiyete Jawar o honno ko Ndar aywa min jangge makko saria ko Allah haaji mi ummiɓe ɗon caggal mum ɗannimi mi jahami Abidjan mi woni ɗon mi yeeyi ɗon tawi Adam Yado mi rewiɗo ceerno Saydou Dia ko mbanmi ɗon balɗe 14 mbaylan ko lawol eyi ko lawol kadi haajam kadi en wonno e makko wonko namdotonomi ko jiltonomi makko ko ɗum joɗɗinimi ɗon balɗe 15 ɗe ko jiltonɗa e makko jiltonomi makko ko inde Allah kanko ceerno Saydou Dia kanko ceerno heewɓe ndewi ɗon ko heɓde lawol nden saaha wiyeteɓe Dembali en Gueye en transport tawi taw neɗɗo ko jiɗɗo ɓennude en ɗan noon yawta kono an ko ñaagono Allah ganduɗa jeyawɗo on e makko haɗam yaade toon nde ndewatmi ɗo nde haɗam yaade toon mbeɗa nana inde makko no feewi wiya ko mawɗo bawɗo Barhoud e zaman makko ɓe garmi ha ɗo joom looɗe no ko woni neɗɗo loonde so neɗɗo o fiyi naggam loonde yani heeli ha ngama eyo ɗum noon gollirano ɗum ko Barhoud garmi ɗon noon wiyete ko Barhoud wiyete ko Barhoud heɗe ɗo ɓe ina gandi ɗum ayo garmi ɗon noon o wi mi yewi muño o ha goni ɗon fodde balɗe 15 o hollimi ko Allah haaji yamin jawtumi a jangue makko Barhoud mi jangge makko hunde o hoddi kam fof walla hunde ha mbawɗa waɗɗo liggoyade walla ha dañmi hen hunde an dañƴa hen hunde eyyi jawtumi Abidjan gonmi ɗon ko Allah haaji e 1931 ñande 31 décembre 1983 ñande hen jaami Lagos ɓeɗe wonde sete Fuutankoɓe no Allah waɗata ñande hen walaɓe teskiɗa andi Fuutankoɓe mbawi ɗan mbeɗa andi hen wuurɓe nan ɗo
mbeɗa anndi wiyeteede ceerno Alassane Sall jeyaa ɗo wiyete Orkadiéré mbeɗa anndi biyeteede Mamoudou Bey Sone jeyaa Doɗeɗo mbeɗa anndi biyeteede Ablaye Samba Gaye jeyaa Duuguel e ko yetti heen nanɗaa koye yeenoɓe beeji aɓe ɗannitooɓe yimɓe eeyi ɗum ɗen ɗannitiiɓe nde ɗannotooɓe men min ne jahanmi Lagos noon jahami ko artude kono jahanomi ko soodoyde marchandise tan ɓe jogii huunde ɓe ɗum cooda marchandise montre uji nden wonno e actualité montre uji électronique ɗi mi sooda ɓe adda heen électronique jetnoɗo majo o majo o ɗum noon jahami toon ɓe sooda ɓe arda e maɓɓe haa min no gontumi ko ɗo goni ko haa min ne mbattumi yeyde biyeeji keɓ jooɗoɗaa toon e jooɗorimi Lagos wadde jaana nde awtaki Abidjan ngabɗaa hay mi ruttima 31 ñande heen ñande heen o Buhari jooɗiɗo ñande heen o jaggi biyeteɗo Cheikhou Sagay kanko Mouhamadou Buhari o Buhari o ñande heen ɗum jinnono wiide sabu 83 kuddata waɗi liɗɗi ñande 31 décembre won noon woni aset ɗum hannde ni o jaggi min mbaali toon min goni toon balɗe tati nayi haa aéroport accita min gardi mbeɗa yaha mbeɗa arta mbeɗa sooda montre uji aɗa sahaa mi jana sehilam walla giɗam walla neɗɗo mbaddani mi soodan ɗum biye gabo ɓurno heewde yaade Brazza en yahooɓe Kinshasa en e ko nanndi heen yahooɓe Dakar en biye gooti biye ɗiɗi biye tati mbeɗa waɗa montre uji haa ɓooyi biyeji polti montre uji ɗi nattuma waɗa ko biyeji gadda ko montre uji gaddata ɗum eyi noon wayi te ɓe kalɗoɗo jooni ɓe Ablaye Samba Gaye en Mamoudou Beji en ya Wullum Saare en no wuuri nana dole nana Ohio jetta mo no feewi ko tani teccan no feewi Oumar Diop en e wonɓe subal ko Oumar Diop Nguy Diop Nguy to liggotono Amadou a jarama ɗo jaaɗa Nigéria ɗo ɗon kalten Nigéria yiyata tito yewnde wonata ko fulɓe goɗɗitama laamu gila 1884 et la conférence de Berlin waɗeɓe mbi kalden paamoden kala neɗɗo feelno jaggi yo jeey ɗon mbasen habde koye men tawi poɗen ndu e heewi leydi Angleterre dañi tollo mum Allemagne wonko joguino France wonko jogui ɓe yo jogoɓe fecca ha heewi e nden ɗen kalɗen nanodani no feeñi hen yo fulɓe e leƴƴi mawɗi gonɗi Afrique yo goɗɗitine laamu so keeɓi heɓtataki fulɓe ne jeeya hen Allah waɗi fulɓe meeɗi 1964 woni e Amadou Adio wonko dañi hen nden kadi wona alay wona weele tubakoɓe ɓe gande koye mabɓe ɓe jiɗano banggue wogo o anglais naɓe ƴetta laamu wadde France de kañum jeeyi ko ɓuuri hewde hen deuxiéme guerre mondial Allemagne folama ko joguino ko ittama wattama ga hen wadde ɓe mbi Amadou Adio tan woni ɗon ɓe mbaɗi peeje Amadou Adio laami wona toon paaɗi Amadou Bintel paaɗen ko leydi Nigéria 1983 omo ganduɗa ko Mouhamadou Buhari laamini joni o watta toon coup d'état beele ko nden fulɓe meeɗi laamade leydi Nigéria e makko walla ala o liɓi ko pullo wotanaɗo no wiyete biyeteɗo Ousmane Chagari Cheikh Ousmane Chagari eyi Chagari ko wuuro maɓɓe ɗum wiyete ko Chagari ɗum wiyete ko cheikh o ko cheikh tan ko pilaɗo cheikh ko ceernajo nde o waɗa coup d'état o naati kaso o yalti o wonti wuuro maɓɓe Chagari omo tafsir alqouran korka fof wadde c'est quoi Ousmane woni inde nde cheikh o ko daraja mo heeɓe jangde makko eyi Ousmane o ko inde makko Sagari ko nokku moƴƴe maɓɓe wadde kanko jannguɗo Qur'an ko jannguɗo Qur'an aɗa andi mo seeɗa mi heewani gandal e makko gandal no feewi kono kam caggal nde o itta e laamu nde o jangguintono ko Qur'an o jangguinto tafsiranno Qur'an Sagari o tawino Qur'an Sagari ɗo Sagari ko kosisɗa e laamu heɓen mbiyalama Mouhamadou Buhari nden mi anda ko cukagu mi anda ko gandal wonno ɓuuri welde e laamu makko joni ko mbawɗa haalde hen hay sa wonan toon ino waɗi hen gueɗe ɗiɗi nande ino waɗi hen tollo zaman nden o e joni o wona goto zamɗo ɗiɗi cirti gueɗe kewɗe ndi wiiɗo saabu joni wona ɗuuɓi capanɗe nayyi ɗum noon no waɗi koye zaman he woni o ɗimmel nguel ino waɗi hen koye makko woni kanko Buhari o natti wade no wano nden ko militaire omo woni colonel omo woni gulɗo omo abbito ko yewti pullo gulɗo ƴiƴam omo yiiya pulago kadi pulago makko foof ko ñiklata Abou Diop ñiklata Amadou Mbaye ñiklata keɗotoɗumi ko jomum e dilla ko ɗum ñiklannomo ko debbo makko pullo girliɗo pulago wiyete ko Aïcha Ribat debbo wiyete ko Aïcha Ribat woni wuuro mumen wonno ko Ribat Jeya eyi Ribat Jeya ko pullo ñantortoɗo parnortoɗo pulago kala pulago fulɓe mbattane hen won mbiɗo wiide le debbo o ɓuuri mo nande pulaar walla wonde pullo fof debbo rewɓe ɓe ɓuuri nande pulaar e pelnaki
debbo ko pullo kadi kala ko neɗɗo wonno Diallo farnaraade ɗum debbo on jogii leppol tiiɗngol sabu bo haari wonaa ɗon tan wonno hade nde woni commandant o woni nokkuuji haa heewi ko haalata ko ɗo kono noon kala ɗo ɓe njaano debbo holliti toon ko pullo e geɗe golleteeɗe e leydi he ko wona caggal leydi ko fof debbo hollita tan kañum ko pullo ɗo weeli hollira pulaaku mum ɗo metti hollira pulaaku musidɗo goto wi kam Buhari waɗi sahaa naatde pale ko kaala pulaa tan geɗal keddigal ngal o nanndataa no feewi kono mo faanooru ɗo ko debbo farnorto ɗo ɗum mbaɗa so wiyete présidence Lagos ko ɗum woni toon ko ndaw président bawaɗo e aduna hende ay hay mi wona président Boudio eyi ɗiɗen ndaw wawaɗo ndaw wawaɗo kono président ji kalten eyi Makki wona bawaɗo Adama Ba wona bawaɗo eyi ɗiɗo waɗi wawaɗo mi wiyani eyi wadde wawaɓe ne keewi worɓe resɓe noon eɗen jogui konngol wiyete ko jiiduɓe meccal ñigodirooɓe jiiduɓe meccal ñigodirooɓe ñigodirooɓe goto fof ko mbawa ɗumtiɗ ko debbo ma gañi ɗum ɗumtiɗ ko guel ndewiga ɗum ɗumti kono fof ɗamɓe noon ya jaɓe ko bawaɗo en jetta ɓe mbi Laurent Gbagbo ko bawaɗo yo noon so rumkitima wiyete kañum bawa kañum sumtima no wiyete a jarama joni Mouhamadou Buhari itti ko Sékou Sangari ko pullo ko addi Sékou Sangari hol pullo guiɗi laamal Nigéria ko cikkuɗa walla ko noon aywa aɗa andi idi lamade Nigéria ko biyeteɗo Ahmadou Tafa Balowa ɓe Amadou Tafa Balowa ko Amadou Tafa Balowa Tafa Balowa eyyi aywa wonno ko pullo pullo awa yagoba gawon yummum ko pullo mbamum ko yorbajo yagoba gawon ko yummum woni pullo yummum woni pullo e kono yagoba elen kañum haala place eyi no farnoro ɗum tan ko ɓen neɗi ɗum tan pila hen ko ɓen neɗi ɗum fulɓe neɗi ɗum neɗi ko toon to leydi fulɓe to kamɓe mbiyata arewa woni kanu en toon en banggue to niveau newdi koye fulɓe ene waɗi goɗɗo kadi mo ganduɗa o naatino e laamu he woni no mawɗo leydi Nigéria ene wiye Sani Abacha ɓe Sani Abacha eyyi yaye mum ko pullo kayne ba mum ko leñol nan toon mbaye mum kono siriraɓe ne wiyete ko sertiɓe bari bari en koɓe sekotoɓe yi noon sekorino ni koɓe ndinɗiraɓe fulɓe ne feewi bari bari en ɓe mbiyete koɓe ndinɗiraɓe men laaɓtuɓe tiiɗ kono kamɓe ɓe ngala jettoɗe no ɓe mbayi wona yettoɗe wona aɗa ɓoccito hen to ɓe goni ɗallema toon waɗi jettoje kamɓe ɓeeɗo ɗallema o jeeya ɗallema ay ɗallema ko leydi to yaye makko jeeya to banggue kanu to kono ba makko jeeya to ka sertiɓe leydi ni Borno sertiɓe woni serti woni bari bari en jeeya koye leydi mbiyetendi Borno state toon ɓe jii toon arrondissement goto wiyete ko Toro local government woni arrondissement Toro eyyi innira ko Toro men ga o ay mi anda ko innira kono mi yii ɗum to fulɓe ko toon mi yii toon yimɓe ɓe ganduɗa ɓeeɗo mi yii toon neɗɗo jetteteɗo ndongo wi bamum ko leydi he jeeya Sénégal ndongo wi bamum jeeya ko Sénégal pullo eyyi mi yii ɗum hanti pulaar o way kono moɗaɓe ni kono fof kam ko ga e leydi men ndi iwdi mum jeeya ɗum noon wona on tan idi gal ɗum kadi fulɓe woɓɓe laamima mbiyeteɗo Mourtala Mouhamed laamima Mourtala Mouhamed kankone yummako ko pullo Mourtala Mouhamed ɓamakko ko yorbajo yummo woni pullo o noon wara kay innira aéroport o kanko innira aéroport mabɓe kanko o wawa koye kuddeta wara koye kuddeta omo yaha juma ñande aljuma ɗelle won aljuma omo yaha juma omo ɗownoɗo ɓe mbaɗimo kono kanko kono wona pullo waɗimo kuddeta kanko barɗo mbo o wona pullo wona pullo wona pullo kono mbele wona fulɓe woni maaka less eyyi fulɓe maaka wiyama on kanko wango ko fulɓe woni less maaka leydi ɗum Nigéria ɓuuri ardade ɗum ko fulɓe wiyete sababu wonden wonkoɓe calato so pelti ɗum salade ko ɗum ɗo tan kamɓe aada mabɓe yaari sarlade ɗum ɗeɗo gueɗe coup d'état ɗum noon way kono ko cokki nder nderiji mi andano tukkoɓe mbiyata kono cokki kam piyeteɗi tan ha liɓa laamu walla ha waɗa laamu way kono woni koye juuɗe fulɓe ni Nigéria ɗum Allah wayi ɓe gona ɓurɓe hewdode kono kadi ɗimmum peeje fellidde suus ɓe gona heɓe doole kamɓe ɓuuri hewde peeje pellital ngal ɗo daawal gadanal ɗo e Pindi TV e radio men Tatiane Amadou Bintel ɗanle makko kalten ko laamuji fulɓe e nder Afrique ha tengte leydi Nigéria en puɗɗima ngal ɗo daawal en nani ko haali ko ma en gartu hen e daawal men ɗimmal ko ɓooyata so alaa tan ɗo jaaɓi
Namma ñaata